kabaru piltondirɗo e nder réseau sociaux o gila hanki fewdi joni hakkunde Marichou e Billy. Saha ɓennuɗo ɗo ko ɓoyani ko en jii Tange Tandia kañum e kabaruji mum actualité ɗi heewi addude yalti wi wonde won acteur e actrice wonɓe e nder mbaroji hen goto inde mum fuɗɗorto ko B so tawi koto banggue gorko to, so tawi koto banggue debbo ho inde nde fuɗɗorto ko M. Kanko gorko o noon omo jogui debbo mum ene woni Suisse. Hen noon mbi wonde ko gonga, hen mbi wonde wona gonga, kono noon e rewindade kabaruji Sunugal 24 wiide wonde ɓeɗon ɓe Tange Tandia manditunoɓe ko hakkunde Marichou e wondude on mo ganduɗa kañum ne Hadim Sène ɓurɗo loride Billy e nder filmaji he. Ko adi noon e ɗum kiwa kanko Billy o yehino toon to galle Marichou en ñagade ɗum comme joom suudu. Yummum Marichou wi tati memata jeenayyi ne tawno addi ɗum ɗon ko sababude wonde oɗo ko ñeeño oɗo ko dimo. Yehi ha ɗum ɗon noon hankanti wonti hakkunde kanko e Marichou e jinnaɗo makko debbo ɓe kebdi probléme. Won wiɓe wonde ko jinnaɗo makko debbo o yaltinimo galle, won wiɓe wonde ala ko Marichou yahani hoore mum ƴetti appartement kañum e sehilaɓe mum. E nder ɗon tuma ƴewama ƴewtindama tawama wonde tigirigui Marichou o cowiɗo fuggude noon gila nden fewde joni wonɗo information ngaji jalti e Sunugal 24 wiide wonde Marichou ene waynude soynoma kono joni heeɓi raha nde tawno jibini ɓinguel diwel. Caggal ɗum ɗon noon won wiɓe wonde on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni Hadim Sène Billy ruttima ngam yoɓe dokki ɗum Marichou, kono noon yummum Marichou ɗo jaggunoɗo ko ɗownuɗo jaggi wi wonde ko tati memata jeenayyi. Ƴewama ƴewtindama noon ɓurɓe ɓadade Marichou en walla ɓurɓe ɓadade Billy ngam ne mbawata haalde hen, ngam kadi kabaruji ɗi mbawa gonɗude à 100%, kono ron ronkama dañede hen ko laaɓi. On mo gandanɗa hoorema kañum woni Billy e Marichou ha joni hay goto heɓani mumen konngol. Mayen jokkudur rewitade kabaruji ɗi kono noon hay hunde humpata on e nder Titonde TV.